kaburuji e demgal Pulaar e radio Jawol Saare. Musidɓe tedduɓe heten koɓe radio Jawol Saare on calminama to gonɗen no gonirɗon kala joni meftande men e kaburuji. Meftande men kaburuji jamma hande jaatanen koye dendi Amatoure e kaburuji dowlaji dentuɗi e kaburuji international. Bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Jawol Saare jam hira mon waktu joni ko 7h30 toon to Las Vegas e toon to Los Angeles, ɗum noon ko 9h30 hawri toon to Dallas e to Chicago. Ɗo e Cincinnati e to New York woni joni ko 10h30. ɗum noon kadi ko wallude onon yeɓoɓe coupe du monde pour andude holko woni sababu décollage horaire no wayni woddodirde. Kabaruji meɗen guiɗoɗen kadi États-Unis, ɗum noon tumnade kadi ko winda toon to Fox News on juge goto fédéral juge kadi mo ganduɗa kanko Donald Trump subini oɗon juge ni ene wayno ono yamiri hono kamɓe immigration ɗum noon ko ñandel hamis ne yoɓe goppide hono kanko goto e immeɓe jeeyaɓe toon Milwaukee ɗum noon kanko biyeteɗo Sarsour. Tumnade kadi koɓe kaali kanko juge o ko haali kanko biyeteɗo Patrick Hanlon ko haali woyi wonde ken wayno ko oɗo moɓe nanggui toon o ɓe nanggui ɗum tan ko sababude kañum horum haali nder konnguli ɗum noon ko nde wajotono nen pour wiide wonde ko leydi Palestine walla Palestine naɓe ko yimɓe lebtaɓe ɗum noon en poti rokkede haqqiji mumen e kanko oɗo juge kadi ko haali ko wi wonde oɗo henno ko nangguira ko sababude amendement muɗum gadano ɗum noon ko jogade hattan wawde haalde ko kala ko woni miijo muɗum ɗum noon kadi ko hunde windade constitution ɗen wayno ko heure uji ɗiɗi tan caggal nde kanko oɗo ñaawo waɗi nde ɗon yamirol ene wayno ko kanko oɗo henno goto e yimɓe ardiɓe toon to juma ɓurɗo mawnude to Wisconsin ene wayno kanko hoore makko o paama faati galle ma ɗum noon caggal nde o yaltinde kanko hoore makko wi wonde ko ene wayno ko beele mo mawɗo yaltudemo yiyede mo kanko hoore makko mo yalti ɗum noon ko caggal nde waɗi balɗe ken wona capanɗe jeetati ñalawma ɗum noon o wawano hay dañju no fofri taw ko hendu moƴƴuru ko wawi wonde fof wi wonde wonde saadu ko hunde nde ganduɗa kadi ne wawi ene siftina goto foof wonde ko kamɓe fof yimɓe fof ne poti rentude kaɓene kala ko woni gonga mumen. Hande habuji men États-Unis toon to Georgia ene wayno tunade kadi ko winda toon e journal AP News hono kamɓe département justice eɓe mbawi wiide oɗo sadio ɓe kayti peeje ɗe ɓe gonno e muɗum peeje ɗe kadi ko sodde toon to magasin mawɗo toon to Georgia ɗum noon ko wuuro wiyetengo ville de social circle ɗum noon ko toon to Georgia e wuuro ngo kadi ene wayno ko yimɓe wonɓe wuuro ngo ɓe fof ene wayno ko yimɓe ujunaji jeetati kañumen koyemen fof koye sallinoɓe kadi donc ngoɗo wuuro kañum holmin koɓe salinoɓe oɗo programme o kamɓe département justice mbaɗi purtinaɓe caggal nde ɓe coydi toon magasin goto ɓe mbiya mbatta ɗum kaso mawɗo kaso kadi hono muɗum mawnude yiya oɗo kaso kadi ɓe coydino ɗum kamɓe département justice ko temedere nogas e jeetati million dollar ɗum noon kadi ko pour wattude ɗum kaso ɗum noon kadi ɓe conno ɗum oɗo galle kadi ene wayno sodde guila hitande ujunaji ɗiɗi nogas tati yeyetono tan ko preko muɗum wonno tan ko nogas jeenayi ujunere nogas jeenayi million kono kamɓe département justice coydi ɗum e hitande ɓennude ko temedere nogas jeenayi million ko wonde fof ɓe wiide mabɓe kadi ɓe mbino ko so tawi ɓe mahi oɗo kaso maɓe mbawa wawde moftude toon immigré ji ken abbo e ujunaji sappo neɗɗo ɗum noon kadi wattude ɗum kaso mawɗo ɗum noon kadi ene wayno kadi caggal muɗum kadi so tawi ɓe gudditi oɗon kaso maɓe mbawi wallude ngoɗo wuuro kadi tugui ujunaji ɗi ha ujunaji ɗi temedde joyyi neɗɗo wawde nanguede toon taw ko yimɓe liggotoɓe toon kono ɗum noon kadi ko hunde nde ganduɗa kamɓe député ji walla sarɗiyankoɓe démocrate en wonɓe toon kañumen koyemen kaalino mbi wonde ko ɗum ɗo ko hunde kanko kadi biyeteɗo ɗum noon kadi ne wayno ko kamɓe sarɗiyankoɓe ɗiɗo hono kanko Jan Ossoff ɗum noon ko sénateur jeeyaɗo toon to Georgia e kanko kadi Raphael Warnock ko sénateur kadi jeeyaɗo toon to Georgia ɓeɗo ɗi fof ko démocrate en kañumen koyemen min gumminnoma ɗum ɗon e kaɓe ɗum ɗon gila oɗo ñalawma arani kono noon ko wawi wonde fof ene wayno kamɓe département justice haytoɓe oɗo projet ene wayno ko gañari mawde wonandeɓe kamɓe ɓeɗo sarɗiyankoɓe ɗiɗo démocrate ko wawi wonde fof ene wayno ko kamɓe département justice oɗo kadi ko projet moɓe gummini e nokkuji kewɗi nokkuji ɗi kadi ene jeeya hen to Roxbury ɗum New Jersey to Salt Lake Utah ene wayno ɓe mbawi dañji magasin ngaji kewɗi walla nokkuji kewɗi to magasin ngaji gonno pour beele mbawa wattude ɗum programme uji taw ko kasoji ɗum ɗo fof noon kadi ko yidde hande ɓeydude mawninde nokkuji ɗe ɓe moftata immigré ji ɗe ɓe nangata ɗum e oɗo saha tumnade hande kadi département homeland sécurité ene wayno oɗo saha ɓe pelliti wadde ken abbo e temedde jeeɗiɗi million dollar pour wawde ɓeydude kasoji immigration oɗo saha ɓe jogui ɗum noon kadi ene wayno ko fuɗɗi ko gila kanko Marco Wayne ene wayno lomtiɗo hono Kristi Noem nde o suuɓa yo ardo homeland sécurité ko wawi wonde foof ene wayno ko anda kan hande kam ene wayno ko projet moɓe joguino toon to wuuro wiyetengo social circle ɗum noon toon to Georgia ene wayno wonɗum projet dartima
khabaruji men États-Unis hande tonto Mississippi en woni ko cadal mawɗum woni toon ɗum noon ko wuro wiyetengo Senatobia ɗum noon ko caggalde kamɓe police ɓe noti to magasin walla boutique goto Walmart ɗum noon wiyeede wonde ko woni yimɓe wonɓe toon koko gujji kaake nen jalta ɗum noon e wayno ko nden e wiide mabɓe kamɓe police ɓe mbawi yiide oto goto debbo rewɓe ɗiɗo naati hen e gonde cukalel nde ɓeɗon e wiide mabɓe kamɓe police nde ɓeɗon jole oto en wayno kuɓɓi oto kuccine mabɓe mbino peroɓe ne wayno hen policier goto ƴefti fete felli nde felli nde noon waɗi ene wayno gañi kanko sofirannoɗo kadi cukalel jaarowel hitande donc ɓeɗo ɗiɗo fof ma hen ɗum noon ko wonande ko ɗum woni police ko ali kono ne wayno ko yummu cukalel ngel wi wonde en wayno ko kamɓe nde seydi makko kondirannoɗo nde jole oto nde ene wayno dogani ko faade banggue ñaam alors que kamɓe policier ji ɓe gonno ko banggue nano donc ala foof ko nawdi ɗum ɗo en ɗum ɗo fof ene wayno ɗum ɗo fof noon wonande yimɓe surtout activité uji haɓanteɓe ko fate haqqi innamade surtout haqqi ɓeele ɓe mbi wonde ɗum ɗo kadi ko gueɗe ɗe ganduɗa kamɓe policier ji ɗi eɓe jogui o ɗiɗo programme uji tan pour elminde ɓaleɓe donc kono noon tugnaɗo hande karalla ko fate en keblugol police no haalirni wi wonde ko ala foof police ne jogui droit fellude oɗo van ni ba en wayno ko oɗo van ala foof preuve aji ɗiɓe jogui hollude wonde ko oɗo oto mo oɗo suka debbo kondiranno ene wayno keno ene wayno woni koye ene jogui anni walla woni koye peeje yandema kaɓe pello ɗum ko wawi wonde fof ene wayno oɗo saha joni sappoji mumen puɗɗi wadde toon tuggi hanki hande oɗo ñalawma hande surtout en a wiide wonde ko police ma enquêté e kadi police gonɗo toon Mississippi affaire muɗum ƴeewe kadi ɗum ɗo enne ko continude ne wara yimɓe ɓaleɓe taw kadi ɗum kadi ko programme uji kamɓe police jogui ɗum ɗo foti il faut dartine khabaruji men États-Unis hande tugnaɗe kadi ko mitoɗo département justice en wani ko kamɓe département justice ɓe calimi yamirore noon ummi noon toon to juge court fédéral mbinoɗo wonde ko kanko oɗo saha joni gonɗo ɗon ministre temporairement toppito fati justice on Tate Blanche il faut ko ara o winde kanko hoore makko o haala waɗa déclaration o wi wonde ko programme oɓe jogino ɗum noon ko kalisaji kene abbo e milliard uji $2 ɓe dendinode pour wiide ɓe dokka ɗum sehilaɓe Donald Trump ɗum ɗon kadi ko mbiyata ɗum oɗon programme kadi mbiyata ko wiyete pour hutorade laamu wattu ɗum kaɓorgal e ɗum ɗon kadi ne wayno ko ɗum fof ko haaluji kanko Donald Trump e sehilaɓe makko kalno mbi wonde ko hay yimɓe nanggonoɓe toon to congrès yannoɓe toon ɓe ne wayno ko kamɓe laamu kutorto ɓeɗon yimɓe kono ɓeɗon yimɓe ala ko mbayi ɗum noon waɗi noon ɓe cuɓi wonde oɗo kalis mo ganduɗa kanko Donald Trump e ministre makko justice an kaalini mbiya département toppitiɗo ko fati impôt ji yo ɓeɗo yimɓe ɗum ɗon noon ko hunde nde ganduɗa sarɗiyankoɓe ko ɓuuri hen hewde sarɗiyankoɓe hay république ji jeeya hen kono démocrate en foti cali ɗum ha yetti toon to ñawoɓe ɗum noon caggal nde kadi nde ñawoɓe ɓe keeɓi wonde complainte uji ɗum noon keeɓi wonde gullitaji wonde oɗo programme ko programme illégal ko wawi wonde fof ene woni ko ñawowo goto wino wonde ko kanko toppitiɗo justice o il faut ko waɗa oɗon déclaration kono noon tugnade karalo kadi toppitiɗo ko fate sarɗiyankagal ene wonde kadi ko professeur kañum hoore mum jangguinte ko ɗum ɗon o wi wonde ene wayno ko ɗum ɗo ko hunde hankkadi sohlani par ce que ene wayno ko kanko ministre justice o yehino déjà yeeso congrès o wondi o wati o wi wonde ko kala programme oɓe joguino ko fate ɗeɗo peeje ene wayno hankkadi dartima donc sohlani gongol makko toon déjà yoni déclaration ko wawi wonde fof ɗum ɗo kadi ko poɗodiral hakkude kanko gouvernement makko kanko Donald Trump e département justice ɗum noon ko ñawoɓe wonɓe kadi ɓe wonani e jimade makko khabaruji men États-Unis cakkitorɗen koko fate coupe du monde ɗum noon hande ñalawma hen ko ni matchuji ɗi mbano ene wayno nokkuji nayyi ɗo États-Unis ɗum noon jii kadi hande hon kamɓe équipage ji kamɓe ɓeɗo fettoɓe jeeyaɓe kamɓe ɓeɗo fettoɓe foɗodiroɓe ko fate coupe du monde petit on ɗum noon e ɗiɗon nokkuji ko toon to Philadelphia toon to Boston toon to San Francisco e toon kadi to Seattle toon to San Francisco noon toon to San Francisco Californie noon sibabu nde ne wayno décalage horaire gonto ne wayno ko toon ɓoyani ko match o fuɗɗi ene wayno oɗo saha joni ko kamɓe Turquie judata Paraguay match o yarata taw ko 1-0 Paraguay ene wayno domine ko fate match uji gadan ɗiyani ko toon kamɓe Brésil ɓe pottino e Haïti ɓe pi Haïti 3-0 ɗum noon ɓe jigi toon to Philadelphia toon Écosse kañum hoore mum fottino Maroc ɓe domini 1-0 ɗum noon ɓe jigi ko toon to Boston Massachusetts ene wayno ko kamɓe États-Unis kadi ɓe pottino Australie ene wayno ko match o kadi woni ko 2-0 ɗum États-Unis hawi ɗum noon kamɓe ɓe juno ko toon to Seattle ko fati janggo samedi tugnade hande FIFA programme ɗum no wayi mbi wonde ko ne wayno ko kamɓe Allemagne maɓe juude contre Côte d'Ivoire ɗum noon ko toon to Canada Toronto kamɓe
headquarter maɓe juude kadi Kuracio toon to Kansas City ɗum noon ko États-Unis toon to Netherlands kadi ma juude Suède toon to Houston Texas ene wayno ko Tunisie contre Japon ko janngo e stadio Monterrey ɗum noon ko toon to Mexique donc ɗum woni programme uji men janngo hawnaki jamma janngo ma e gartu kadi ƴeewen programme uji tuki dimanche 29 ko lewru juin hitandu ujunaji 26 kadi ko ha ɗon e balɗe tati garoje donc ɗum woni ko wawi teskirede hande ngam woni wayno ko victoire kamɓe États-Unis ɗum noon victoire maɓɓe ɗiɗaɓo kadi ko oɗo coupe du monde ko fuɗɗi ko e kadi ne wayni ko ɓuuri haalede hen kadi ne wayni ko kamɓe Maroc holno ɓe dominiri hande ha kamɓe Écosse surtout en ko kamɓe ɓuuri jogade ko fate balo fof nde ko match wonde joueur nde fof habaruji men international puɗɗoɗen ko d'abord ko tugnade hande CNN ko windi woni ko kanko nulal mo États-Unis kanko biyeteɗo Steve Witkoff on foti ummade ɗo subaka janggo fade toon to Suisse ɗum noon kadi ne wayni ko ɗum no ko gueɗe gummiɗe toon to Washington toon to Maison Blanche tugnade koɓe kaali kadi ɓe mbi wonde ko ɗum ɗo fof kanko mo foti tawede jonde waɗonde toon kamɓe hakkude mabɓe kamɓe Washington e kamɓe Tehran pour wawde ƴewde kala ko fate kaldigal kadi gueɗe ɗe ganduɗa en desuji holno fate no continuirde ƴewde no jaam dañira toon e guerre gonnoɗo toon to Iran hamo kamɓe États-Unis Israël ɓe kummino contre Iran ko wawi wonde fof en woni ko kanko président Donald Trump e nder kadi ko wawi wonde fof en woni ko kanko e sigo makko kanko hono kanko tugnan hande habaruji gummiri toon kadi ɓe mbi wonde ko esigo kanko Donald Trump hono kanko Jared Kushner o kanko hoore mum komo ɗamina aussi mo ya toon to Suède o wawa tawede kadi mo ya toon to Suisse o wawa tawede kadi ndeɗo jondi kadi signature walla ngal ɗo kaldigal hakkude kamɓe États-Unis e Iran ɗum noon wayni ko oɗo sa joni wayni ko eɓe jogui balɗe 60 pour continde haaldude beele ɓe mbawa dañodirde beele ɓe mbawa hebde toɓɓere kamɓe fof ɓe kawri hen ɗum woni hankkadi guerre de gassi ko wawi wonde fof en woni ko signina joni ko en wayni ɗum ko kayi tan pour wiide wonde ɓe dañi nanodiral pour faama muyo holno ɓe mbaɗata ha guerre haɓe mbawa haaldude no guerre o dartori ko wawi wonde fof ɗum ɗo kadi ko habaruji gomiri toon to Maison Blanche ko jiiɗa ɗum kadi en wayni ko toon to Liban kadi no tugnade hande habaruji gomiri toon to Al Jazeera hono kamɓe Israël naaɓe kamɓe Hezbollah ɗum noon haɓeteɓe toon to Liban ɓe mbawi kadi kamɓe koye mabɓe hesɗitinde walla hesɗitinde deƴƴinde jaygol ñifde jayli hakkude mabɓe ɗum noon kadi wayni ko gueɗe ɗe ganduɗa en ɗum ko gueɗe ɗe ganduɗa hawna ko États-Unis kañum Iran mbaɗe mabɓe pression ngaji par ce que haareji mabɓe toon to surtout toon to banggue worgo Liban ɗum kadi ko hunde nde ganduɗa kamɓe Tehran wi ko alay saago ɗum ɗon darto par ce que ɗum ɗon foti jeeyede ko fati kala nanodiral bawgal signede hakkude mabɓe kamɓe Israël ko wawi wonde fof en wayni ko e ñalawma kanko président Donald Trump kadi wawi yettude on premier ministre Benjamin Netanyahu ɗum noon ko balɗe tati tan caggal nde kanko hoore makko o haalno haalluji bonɗi fatude Benjamin Netanyahu pour wiide wonde ko Benjamin Netanyahu kañum hoore ala contrôle ko waɗata ko e kadi tigma ɗofta ene manki faamuyo wonde alay saago ko ɗofto ko haalata ko ɗum noon hande toon to Moyen-Orient tugnade kadi ko winda toon to BBC News e CNN ɓe mbi wonde ko ñalawma alhamisa ɓe wawi yiyede laaɗi kewɗe dewɗe toon to cirtol hormusgol ɗum noon kadi ko caggal nde kamɓe États-Unis kamɓe Iran ɓe nanodiri wonde ko ɓe paamodiri ɓe dañi nanodiral pour ko faamamuyo holno guerre o dartoto e ɗum noon kadi ko gueɗe ɗe ganduɗa hen kadi bawɗe ko gueɗe ɗe ganduɗa hen kadi jamirde tawde ɓe nanodiri ɗum ɗon ɓe signina pour cirtol hormusgol yudde ko wawi wonde fof ene wayno ko laaɗi puɗɗima rewde toon oɗo sa joni ummade nokkuji ɗi ganduɗa hen taw ko kalino tan ko ɓooyi sababu ndeɗo haare wonnode hakkude kamɓe États-Unis Israël e Iran ko lamma ko kanko Donald Trump et surtout vice président mo États-Unis eɓen continue hande yeddodirde e jandiyankoɓe est ce que gongira gonga ko Iran ne heɓa temetere milliard uji biyaɗi ɗi walla ene wayno ko kamɓe États-Unis kadi oɗo haalis hay so Iran heeɓi ɗum est ce que ummi ko États-Unis kañum woru mo rokkata on kalis walla ko en ko wawi wonde fof en wayno ko ɗiɗo desuji kanko JD Vance mono continue haalano wi wonde ko oɗo kalis kalteɗo fof en wayno ko Iran so tawi ɗoftaki kala ko haala e ngal ɗo nanodiral bawgal signanede fof en wayno kadi ko heɓata on kalis e kadi oɗo kalis mo heɓaro kamɓe États-Unis hay mbuɗu mabɓe ummaki hay mbuɗu ummota koye mabɓe kamɓe États-Unis hawnago ummoto koye leyɗele goɗɗe ɗe ganduɗa en te kañumen koye minen jeeno e waɗɓe peeje pour ko ha kaldigal ngal yaara yeeso
haburuji men international uri mawni kadi nen ummi oɗo sadio na hakkunde kamɓe États-Unis kamɓe Italie ɗum noon tugnade ko yalti hono kanko ministre des affaires étrangères mo Italie han kanko Antonio Tajani ene wayno ko fonno arde ñande aljuma hande ɗo e États-Unis ɗum noon ko wawde fottude kadi e tolno makko hono Marco Rubio kono ne wayno ko e tugnade konngudi ɗi windi kanko hoore makko page makko social o sibabude commentaire uji kanko Donald Trump ɗi waɗi contre premier ministre mo Italie Meloni o wayno ko kanko premier ministre kanko ministre des affaires étrangères mo Italie wawa arde États-Unis ɗum noon kadi ne wayno ɗum ɗin commentaire uji ngari ko kanko Donald Trump caggal de télévision goto Italie naaɓe invité mum ɗum noon oɗon télévision kadi e wiide mabɓe kadi ko télévision La 7 TV ɗum noon ko gonɗo toon to Italie nde haalde makko kanko Donald Trump o wi wonde ene wayno ko kanko Meloni premier ministre mo Italie ene wayno kanko on ñaaguimamo kanko Donald Trump yo fodde makko kono ene wayno ko kanko Donald Trump o salinoma kono e caggal muɗum o wi wonde ko sibabude o yurmimo o jaɓi foddade muɗum ɗiɗon haalluji noon ene wayno ko kanko Meloni o wi wonde ɗum ɗo ko haalluji haala kanga e kadi ene wayno ɗum ɗo ko hunde nde meeɗani wonde konngol ngol haali kanko Meloni o wi wonde ene wayno ko wawi haalde tan o wi ɗum ɗo ko wawa andude hol wonɓe añɓe makko hol wonɓe añɓe kamɓe yimɓe wonɓe occidentaux hol wonɓe kadi añɓe États-Unis hol yimɓe kadi ɓe ganduɗa hohoɓe ɓe fotɓe teddinede fotɓe kadi nangguirede e juuɗe moƴƴe kono wayno Donald Trump ko waɗata ko fof ko hunde contraire muɗum o kanko Meloni noon o wi wonde ko oɗum poti siftorde Italie e min e Italie min walla Italie hay goto amen ñagora ko hay goto amen kadi rewata ene ñaago surtout ene ko gueɗe mbaɗni ko wawi wonde fof ɗum ɗo kadi ko ɓuuri fuɗɗinde guila guerre hakkude kamɓe États-Unis Israël e Iran fuɗɗi surtout kamɓe Italie ɓe jeeya kadi e leyɗele winoɓe wonde espace muɗum hutortaki ene wani ko kamɓe Italie kadi ɓe continue haare surtout ene guila oɗo guerre fuɗɗaki ɗum noon ko guila guerre hakkude kamɓe Israël e kamɓe toon to Palestine ɓe mbawini kadi kamɓe koye mabɓe ni wiide wonde ko ene wani yimɓe mabɓe meeɗi nanganoma toon to maaji takkiɗe toon to Palestine taw ɓeɗon gonno kadi koye laaɗe jahoje pour yaade wallude yimɓe surtout en forsude pour nadde toon tufɗe toon to Gaza wayno ko Italie kañum hoore mum mettini ɗum ɗon ko wawi wonde fof ene wayno ndeɗo wuuri on ummide oɗo sadio na ko kanko gouvernement makko kanko Donald Trump e kadi gouvernement mo premier ministre mo Italie ko hunde kadi hawnaki jogorani moƴƴinde surtout en kaldigal gongal hakkude leyɗele kamɓe G7 asnuɓe batum men ñande sappo e jeeɗiɗi e kadi ene wayno ko kaldigal kadi hakkude leyɗele jeeɗe oto habruji men international tonto moten hono kanko gardiɗo CEDEAO kanko président mo leydi Sierra Leone en wayno wawi yillade toon to Mauritanie o wawi kadi fottude e Mohamed Cheikhul Ghazouani ɗum kanko Julius Maada Bio o haali o haali e nder jillu makko ngu waɗi tan ɗum noon ko cuggi 16 lewru juin hitande ujunaji 26 ɓeɗo ardiɓe ɗeɗo leyɗele ɗiɗi mbawi kadi haaldude gueɗe kadi patuɗo ene surtout ko fate terrorisme ko fate fitinaji ɗum noon patuɗo ko fate wat boniyankagal crime aji kadi ɗi ganduɗa e kadi e fitinaji kadi gonɗe e région foof surtout henno kadi ɓe mbawi wassodirde hen kadi hono leyɗele ɗe ganduɗa CEDEAO mbawata kadi wawde liggodirde ko fate surtout henno wallodirde kala ko fate rende ngaalu rende kadi kala ko fate ñamde kadi ene wayno ko habde kadi yimɓe ɓe ganduɗa riddeteɓe nokkuji men forceteɓe ɗe gummo e nokkuji men donc ene wayno ko kanko président mo Sierra Leone o ardi toon kadi ko kanko biyeteɗo docteur Oumar Aliou Touré ɓe mbawi kadi wassodirde e kanko Mohamed Cheikh Ghazouani wajuji ɗi ganduɗa balluji kamɓe e CEDEAO a siftinde on donc CEDEAO hono kamɓe Mauritanie ene wayno ko oɗo sadio ɓe ngala hen ɓe meeɗino wonde hen noon nden e nder nde oɗo organisation sosere nde ɗum noon ko ñande 26 lewru décembre hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeenayyi e nder hitande ujunaji ɗiɗi ene wayno ko ɓe tengtini jaltugol mabɓe ɗum noon ko caggal nde kadi kamɓe CEDEAO ɓe mbawno gonno koye peeje oɗon sadio joni wiide ɓe mbaɗa ko kalis ñameteɗo taw kalis o fof région fof ne rendi ɗum e oɗon saha taw kamɓe Mauritanie daji eɓe jogui kalis mabɓe ugguye kono e nder hitande ujunaji ɗi 17 signodirde CEDEAO ɗum noon ko nanodiral won mbiyata nanodiral taw ko jokkodiral ngal ɗo nanodiral noon ene wayno ko Mauritanie ala hen bénéfice kono ene wayno ko ene wallodira mabɓe kam kala opération ngaji surtout habde waɗa boniyankoɓe donc oɗo saha joni kamɓe CEDEAO ene wayno ko leyɗele 11 goni hen ene jeeyan Benin Cap Vert Côte d'Ivoire Gambie Ghana Guinée Bissau Libéria Niger
Nigeria, Senegal, Sierra Leone en wonde kadi Togo ɗeɗo leyɗel ngoni CEDEAO ko wawi wonde fof en woni ko oɗo saha joni ko kanko ardi CEDEAO en wayno kadi kanko docteur Oumar Touré en wayno hawnaki so mandama ko gasi ɗo saha joni kamɓe Sénégal ɓe propose ko biyeteɗo général Biram Diop yo ardi so commission CEDEAO. musidɓe tedduɓe tenko ɓeɗa josa ko ɗo tongi meftande men e jamma hannde o en ñaguima joom jaam mo jaam woni jungo mum nde waɗante en jaam.